non ɗo na bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe a yawa habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi weltanade mon e kala saaha onon yeɓoɓe gandal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo Thierno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko Thierno soyni yiide yette jabɓe e hoto yewne on paami tigui mi wimon foof koye fijirde e jaɗeɗe kono hade nden ko salminde hilfaɓe diine hilfaɓe aada toɓe goni noɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Layen Madina Baye e kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta min calmini min juurima min ñaaguimaɓe duwawi no fewi kono en calmini kala dawoɗo e galle he Piindi TV guila dow tan ha less en calmini kadi yeɓoɓe émission ji mbaɗoɗi ɗo e Piindi TV waɗoɓe commenté waɗoɓe partage ha tengti oɗo émission mawɗo woni émission gandal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo waɗoɓe commentaire ɓe min jii waɗoɓe partage ɓe min jii kono saabu Allah ɓeydoɗe wadde partage émission par ce que hewɓe nane mbaɗa partage kono ɓeeɗo wadde partage par ce que ɗum kadi no walla galle o kono kala ko neɗɗo wawi wadde commentaire min jii ɗum kono kadi kala ko haala hen min nani min jaaɓi par ce que neɗɗo kadi timmani ko noon tan émission ko oɗon jeeyi kono hade nden ɗum totta Thierno Mody Aidara no kewmi wiide ni Thierno actualité Thierno Boy so ari tan gandon Thierno o ari kono so wayri arde tan gandon Thierno o wayri arde nde wonno commentaire uji makko e débat ji makko yimɓe ne paɗa ɗum no fewi wadde Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo eyyi waleykum salam wa rahmatullah Kalidou Ndiaye gorko Madina Ndiaye anne kadi mi mantuma seeɗa gorko Madina Ndiaye ɓe ganda kam Madina Ndiaye ɓe jeeyami te tanirama ko almami koɓe almami wona ala jarani mi ñagaki mi haalante moƴƴere ma tan en calmini kala ndaro émission men gandal Thierno Mody en calmini kala ndaro Piindi TV waɗoɓe commentaire waɗoɓe partage en calmini ceerno men Sérif Matar Ba en calmini almudam Kawsi joom kasi s o waɗi foof o waɗi ko mbawe ko mbawa wona o salminama o juurama doro congan doro an wiyata hawli congan kala ndaro gandal Thierno Mody min mbawa joɗade ene mbaɗa cité yimɓe way kala ndaro gandal Thierno Mody ɓe kam goni sponsor officiel ala ɓe koye Thierno Mody jeeya ceerno Sérif kam en jarade calmi ala ceerno Sérif te Kalid neɗɗo diine neɗɗo mawɗo nda gammo en jii ko waɗi ko en jii ko waɗi ko France e ko waɗi ko Madina Gounass nayi kirsama sababude makko machallah yo Allah ɓeydu dañal ngal yo Allah ɓeydu bawal ngal kanko e sohna Hadja en kamɓe fof kanko ɓe calminama an haala joni haala gammo a yehino gammo a yehino kadi gammo waɗa ala ɗum ceerno an mana ko ɗinon sécurité ji to gandirta ɗum manam mawnina jibinene mawnina gente inde nde kadi eyyi dakkali nelaɗo kala ko mbaɗanɗa ɗum no jar ɗum dako Allah yiɗi ɗum mawnide kali en ngala sona ñalawma nelaɗo oɗo kono hewɓe kamɓe kam ko inde nde tan ɓe kaɗuno ɓe garta galle mabɓe waɗani pour oɗo talata waɗani émission ta janol kadi koye inde nde janomi kaali mi yondintaki nda ko mo Allah mawnini sa mawnini mawna sa mawninani ko haajuma yo Allah jaabu duwawuji foof Allah adda jaam e leydi ndi adda jaam e leydi ndi ɓe sellani ɓe Allah rokka ɓe cellal wonɓe kaso mbaɗani haydara yo Allah yaltin won war kaliɗaɗa andi kirim won war ɗum de président Macky Sall sina yaafo worɓe kirimɓe ɓe jaafa min mi duwontako baraw kali min somi duwo mo gandanɗa ko erreur walla probléme pied nannuma anani wonno ganduɗa probléme pied nanniɓe kaso won ganduɗa probléme ramasse ɗin noon yo Allah yaltin wawano jeeramo Ali Diallo en eyyi radio kamɓe eɓe kewi ñamde pied janani eyyi kala cokal sababude pied yo Allah yaltine ñande wonde noon mbasa ñamde pied janani kala jogano kadi e sababude caisse jama eyyi no waɗi mawɓe ñamamo caisse jama nawe lawol jogue yo Allah yaltinde ñande wonde son kalid jawdi mo gandanɗa jeeya nunɗu hen mbasa ñamde wona ko mbiyata jogotoɓe pied ɓe teggita kadi taw piyata teggita piyata te armi haalama Kalid ay jogotoɗo pied souvent so teggiti poɗɗo teggide ñande wonde o wiyata ko dafa min de kalsan fof mbaɗni wadde koye ordonnance uji mi sellani nangam sangam joom gallam nangam sangam mawɗo tegguide yo waw fiide Kalid janon kala ñamɗo yoɓ ko ɗum woni l' essentiel o hande Thierno Mody koye pied surtout wonɓe Amérique e France ɓe ala kamɓe pied mabɓe eɓe mbawi nirdude pied ɗe kono soɓe teggiti haɓe keeɓi ɓe mayri nirdude pied mabɓe ala pied kay Kalid no heewi hen noon ñamoɓe ha para mbasa teggi mbasa fiide
ɗum tawi mi goto joom pied arino yam wi kam ceerumoɗa bokkata pied min itto teggid o wi kam ala min kay kam jiɗo ndufa kees min kees haade mi rufde neɗɗo wawi hen mayde neɗɗo wawi hen dog min kay somo wawi idade teggid falillah somo wawa idade teggidde kam ya haajuma wonno toon seeɗa entre parenthèse oɗon gandi émission temps o heewade te foti hen haalede ko no heewi e wonno ko aduna o yaade noon kono ceerno hande sahaji mbaɗmi mayo Mauritanie muraɓe toon mbaɗmi hande mboɗo salmina hen ha joni ha Dia design mi woppatama Mama Dia en woppatama par ce que sponsor officiel émission kam tottata men ɗiɗo mayoji hay gonɗo Mauritanie mo fewno mayoji Mauritanie waɗa Dia design merci beaucoup Mama Dia toon ɗo Guédiawaye mo rande Ali Fall ma yewtin numéro o joni kono ceerno hande kala ko mbaɗɗen émission mi rokke ɗum Mauritanie naɓe kala to Mauritanie naɓe woni hande ko an jeeyi oɗo émission mi salmini kadi Teccan naɓe Teccan wuro nayyi sehilam Dara oɗo salminamo no fewi kanko e Barou Khalid an ande andini kam ko mayo Mauritanie ɓorda wawi pour min ko mayo Sénégal bon ɓorda nda gureji ɗiɗɗi yimɓe tan yiɗɓe feccude wawi Mauritanie e Sénégal ko gotum ko mbiyata maayo wona kerol ko maayo wona kerol wona maayo ndiyam ɗam Khalid ko entre Haalpulaar e wonɓe Mauritanie wonɓe Sénégal ala kerol enen fof pulaar goto kalten walla pulaar o no waɗi no waɗi no waya te heɓtintaɓe ni ala kerol ɗum tahi ñane mi boy baɗonoma fof ko fakka mo ganduɗa famani wi calminte Mauritanie naɓe a faami Khalid sa wi mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fof mate Mauritanie naɓe wona ful te noppima kam ƴamɗo Mauritanie on ƴamɗo Mauritanie ala ɗum kam mi yettatako hen kam ƴamɗo Mauritanie to sallo holɗum Mauritanie Nouakchott Zouérat 5e Gahéɗe Ñaabina Ferala Jooke Mbahe ala kel aɗan Mauritanie holɗum Khalid ko wuram to Zeyni en toy noon tabara Zeyni man no manda c'est tout ça anani Khalid kala gonɗo Mauritanie lis saybana en calminiɓe no fewi no fewi no fewi dal hayen aɗa andi Khalid tan mbatta tourné noon Mauritanie jeehe Mauritanie min e ma tan mbaɗo yen toon Ganndal Thierno Mody min mi yiɗi posé des candidats Mauritanie candidat chef de quartier Mauritanie président seeɗa seeɗa kari ko mbaɗami seeɗa kari anan noon a wiyata an jeeyi yangue gue tan ñama barmiji fof Khalid est ce que aɗa andi président Mauritanie min ɓuuri ɗum mbaye ceerno ko laaɓi kalantuma président Mauritanie min ɓuuri ɗum mbaye an ɓuuri mo bos min ɓuurimo bos nder Mauritanie so jaari candidature an gañoto ɗum wona haala Khalid ɗum wona haala moƴƴi ɗum maydorto e sallahu lam ɗo jeeɓe kono en calminiɓe kam fof en calminiɓe kam fof en beltiniɓe jaroyim toon guufiya noon eyyi nda paytoɗo enen e ɗiɗo enen kam sinno ko lamba tottiranno Khalid ganda en karmini Khalid nanɗona Mauritanie naɓe kam en calmini supporteur Mauritanie naɓe ndesan équipe national Mauritanie weeɓani Khalid aɗa ɗum noon ko yidde hoorema zéro complexe nanɗona en calmini ndi weeli billahi min kam personnellement ceerno min komi jiɗɗo Mauritanie mais malheureusement caggal a ƴaman toon tawa yiiɗa caggal a ƴaman toon tawa paɗen invitation men Khalid a yiiɗa min nawonma toon ala jaati ƴamɗo toon ala jaati nenam nen toon ƴamɗo toon ala jaati jehen nanɗona en calminiɓe kamɓe fof kono ceerno ɗum ko jinnomi kaalen tan rapidement wono ko ganduɗa hande kewi ko to leegal men to wiyete ñetti mbar wono juma gonɗo toon no yimɓe wuyɓe naata toon gujji radio gujji maketaji kala ko wonno e nder juma o ɓe gujji hay kamilaji ɗi koɓe wujjuɓe ɗum ceerno enen kam holto paaɗen gujjowo kam e nder juma kam holto paaɗen ahru zaman Khalid ɗum noon hollanma lendi muusi neke nda Khalid hande so neɗɗo yeehi ha watti wujjude e nder juma ya quelque chose ganda ko rew normalement juma fotono ko sokede wiyete suudu Allah Khalid an naata to aɗa wujji woni yimɓe ɓe gandana noon cuusal kam cuusal ko ɗon haaɗi ɗum tawi radio jumaji mbaɗe seenuji ɗi kamɓe nda Khalid mo wawa ƴettude mbuuɗu ma mbaɗɗa e juma hodnaw walla kam taroɗa juma o kam taroɗa juma o te min Khalid ko ɓuuri kam hen muus gujjuɗo radio juma o walla moketaji Khalid o ñande yeeyi ɗum Khalid o sodata hen ko yamba ko laaɓi kalantuma par ce que gonduɗa e hakkille mum wujjata hay sono wujjata e juma wujjata e juma te won wuyɓe service ɓe ceerno gandanɗa postotoɓe tan piyata bon postotoma tan ana memboto ha jeeya kalpe he ganduɗa boyƴi ndewema anani way Khalid miijo an gujjoɗa Khalid juma walla ƴetta radio juma
waɗƴata kamilaji jaha jeeya ɗum cooda ɗum yambade simmo kaali walla aɗa yara ɗum sangara est ce que aɗa andi kaali won yimɓe ɓe gandanɗa eɓene leydi kamɓe ɓe gumani dargue ɓe gumani laakar hande tan ɓe gumi sa haali affaire sa mayi allah nannuma jeygol bonande kamɓe bonande pour kamɓe sa waɗi bonande hande gasi tan way kaaliɗo wujjude radio juma kono kadi ceerno est ce que ɗum hollirta wuro ngo musde manam no wayi musde ni e wasde liggey gonɗo ɗo ay kaaliɗo ay booƴi yoɓe liggo ɗum kadi ko il faut kaalen hen dañana hen kaaliɗo sa ƴeewi ICG fittoɓe télé ɓe pourtant feccere nde fof sa ƴetti sappo jeetato ɓe fof ko rewɓe nen liggo kaaliɗo gorko liggo debbo liggo a faami way an aduna ma fof ñaagaade wujjude yimɓeɓe goppi rokkirde bo dokkiro kay jogii jogiiɗo rokkirat kaaliɗo poɗɗo liggade liggo so Allah tottima ganduɗa ɗum Allah tottuma so Allah tottanima jooɗa jaɓra Allah hay saɗa dawa ala haydara dawata a faami te kaali yoɓe goppu o boon kaaliɗo yamba no wanna neɗɗo ko gandanɗa est ce que aɗa andi yamba sa ala ɗum ala ko kulɗa wadde ko laaɓi kalantuma so dose o yoni mbiyeɗa ficel goto nen nder gendarmerie addoya ɗum ɗo e sim manam a simmoto ɗum ha para ganda ndeke ana waɗi bone no gandirɗa ɗum ceerno kali min partout mbaɗami fréquente min mi waɗa fréquente sa simmima pare mi namduma an gam o dose no way kalna kam yoɓe goppu boon kaaliɗo état yo woppuɗo boono sa yarani musiba yanema mais no wuli kaali c'est chaud lanɗoɗa émission ceerno mo tout est permis ganno ceerno kono won goɗɗum ko jirnomi kadi kaane sen kaale ko faate banggue guyka juma ceerno kaane ɗe viol aji programme sa nani mboɗo wima viol programme woni hande a yiyat mo ganduɗa nana soka prison wiya koko waɗi violé cukalel taw alane ande waɗani viol aran joni viol ko waɗa criminalisé duuɓi sappo faami joni an a hoɗete galle min mi jogo ɓinguelam dewel jarto e duuɓi sappo walla duuɓi sappo e ɗiɗi mi wiyamo somi wi ko an waɗi ko manam ceerno Mody ko wonma violé wi eyyi sen yeehi police wi eyyi ko kanko waɗmani kanko wattuma taw alane ande ceerno Mody ɓaɗa hakkimo bo jeynen police sa yeehi police an mbiya ar waɗi violé o ɓe keɗotako mo bo aratan ɓe nawma garde à vue est ce que kadi ɗum noon fotaka ƴewtede technologie o ɓeyde so wiyama kaari waɗi violé preuve o adde kaali ɗum woni lawol aɗan joni kaali leydi ko mbiyanmami ko colomotif o heew merci colomotif ko ɗum noon jinnomi haalde ɗum colomotif o heew saha mbaɗa wawi yiide kaaliɗo mi anda kaaliɗo o nene lawol kaaliɗo natti kam welde mbaɗamo colomotif walla joni mbiyamo sa anni mi nawɗum gendarme woni totam kalis totam temps par ce que kaali no wawi jabde par ce que yiɗa inde mum bon yiɗa inde mum bon so tawi ko an waɗi a hersi sa waɗani kadi a hersi a dañi gacce walla kaali jiya min joni mi haalani haala sukaɓe ayiyat mbomiri ceemeɗo kam wiyata ko mbomiri aɗa nden kala mo reta ko wiyete ko mbomiri way joni hayɓe retaka ɓe koɓe semen wona feccere nde foof ñamoɗa par ce que ɓe mbaɗi sondage goto ɓe mbi joni ɓe ndesaka ɓe wonɓe plani ɓuuri hewde resade wonɓe plani ceerno ɗum hawnani kamɓe tan rangat hôpital ɓe resaka ɓe kamɓe tan rangat hôpital kala joni ayiyat ceemeɗo joguiɗo darɓe doole ummo galle bammakko huɓɓo oto makko yaha tawoya gorko appartement makko arta wiye ko baɗɗo ɗum viole taw manam ne hawnira ceerno kaaliɗo sa joni noon galle bamma ma waɗe viole taw no waɗira viole ni no waɗira viole kaaliɗo an aɗa waɗa fréquenté bawri aɗa waɗa fréquenté soirée ji aɗa waɗa hande jiya kaaliɗo inde kaaliɗo kawrone ba o nawma galle makko mbiya ko baɗɗomo violé an waɗi violé hoorema kala ɓurɗa e neɗɗo duuɓi 2 oɗon gondi finance ko mbiya hande ko baɗɗum violé mbiya ko baɗɗum violé walla gonɗa e nen wona reedu kaaliɗo a haalani a dugani a haalani a dugani ha probléme ara jiiɗa joɗade e média ji aɗa wiya kaari waɗi kam reedu kaari waɗi kam reedu ko tawi a haalani ɗum gila law kaaliɗo ko woni ɗo ko foti ko lijjitede taw mbaɗani violé min mi yii ɗum
wonɓe nganndanɗa aduna maɓɓe bonnama cadre viol te Allah no anndi ɓe mbaɗani viol ko maire goto fof ko fakka tan wonma colomotif wonma colomotif e wi ten wawi ha ɓooya ɓi ko arta wiya min de on waɗanimi haydara te kalib armi haalama tan ay laamu ngu so ay souvent waɗoɓe colomotif ɓe soɓe sa ari tribunal ayiyat sa ƴeewi aɗa anndi sa ƴeewi neɗɗo to anda o ko délinquant sa ƴeewi yummiraɗo to anda ko délinquant woni yummiraɓe waɗɓe heesal ha jeese maɓɓe madde lacciri ɓen kewi wadde jay pere manam ɓen aduna maɓɓe koko boni laakara maɓɓe ɓe ɗaminaki ɗum tawi kala koɓe beela walla kala ko miijo maɓɓe tottiɓe tan ɓe mbaɗat ɗum tawi kala mbiyaɗo ko woni viol technologie e médecine kam ne foti hollirde tigui rigui ko gonga ono koko waɗa violé to aussi mbiyaɗo o waɗimo violé on waɗimo violé on waɗimo violé manam aduna o toon foti tolnade par ce que kam kala baɗɗo viol kam tawi ko gonga foti ko sokede ɗum kam en jiddidira ɗum kay mi wiyani sokede poɗɗa tappe ɗum kam a ɓoyɗum haala mais kadi coguirteɗo viol o yo taw kañum waɗi viol yo taw kañum waɗi viol wawi wonde mbaɗano kaali taw ala kuƴƴettiri avocat ala haydara waɗe kolo motif tan soke cokeɗa duuɓi sappo walla duuɓi jeeɗiɗi jaltinɗa mbiyeɗa waɗani haydara ƴeew ko perduɗa ko guiɗirama pijjannoɗaɓe ɓe gara tawa ɓe danni ɓe gara taw ɓe jogui ligguey moƴƴo an gara gonta zéro sans explication kaso no woyi musde ni ceerno kaso kaso changete carrément kaso ni faali no wuli no kaali kaso moƴƴani kaso neɗɗo sa jogori soguede kaso kaali yo Allah watta jawdi bom kumeɗa e galle a totte ripas boni ma ñam ripas wonno seeɗa tan ko ñinnoɗe haalde faate bangi viol kono ceerno wonko jinnomi kadi kaalen koko ganduɗa ko fait divers no yurmini noon kewi ɗo e wuuro woto tan gonɗo ɗo e fuutaji men ɗe mi yiiɗa haalde wuuro ngo woni waaji goto pullo ɓarɗo debbo mum pullo te ko ƴetti felli ɗum ɓe mbi ko kiram ɓe mbi debbo ko ñaaguimo dande o sali hay revue de presse nani haala ɗum o felli mo debbo o maayi ɗon e ɗon gorko o kadi dogi ceerno manam ñannen tan en kaala ɗum affaire wara o so yehi kadi ha gorko wawi ƴettude fetel wona piggal joni natti wonde jaasi joni ko fetel o ƴettete pella debbo ma elle gonɗo amérique walla gonɗo e film ceerno manam ko kewi haydara kewande kaali sona bulfaale o manam pikoɗa neɗɗo lucide wawa neɗɗo baɗɗo lucide kaali ɗum debbo miijo debbo ma gila aɗa ƴama ɗum no mbaɗo yiiɗodirde a wawa lelade ta miijaki ɗum ya ha Allah waɗa hakkude mon dewgal kaaliɗo on ɗon kala ko wawma wadde aɗa fonno jogade goɗɗum ide goɗɗo sona ƴettu fete pellaɗo teni mi yi debbo o ndeysan ceerno debbo jontaɗo ni waɗi kawrino a faami kaaliɗo ay kiram kam koko ɓooyi surtout e pullo kam naturellement koko hiir enen mi yaltinta hen hooram enen fulɓe ken hirɓe e comment sono foti yottade ha kadi aɗa fella ay kaaliɗo ay neɗɗo sa wonde e nen min sam wonde ma mbaɗa andi kaaliɗo aɗa hiiri mi reenoto manam rewɓe ɓe ndenaki merci saha an gorko ma koko hiiri kaaliɗo surtout ɗi téléphone aji gonɗa e gorko ma e suudu aɗa waɗa vocal worɓe o kaaliɗo aɗa ƴetta photo ji kaaliɗo en ancien copain ji ma aɗa waɗa ɓe estet gorko no yiya ɗum ino mofta ɗum e ɓerde mum saha worɓe gara hiirde aɗa tappodira e maɓɓe walla kaɓa gari ha keew aɗa wirti non gonga yo haale kaali gonga yo haale walla taw wona gonga tan woppe anani kaɓa gari ha heew aɗa wirto yimɓe keƴe non sans ɗum noon ko provocation ko provocation anani rewɓe yoɓe reeno kaaliɗo ay neɗɗo kala jiɗɗo fof hirat kirameje noon koko waɗi par état te kiro hay sehilaɓe mum hira hay bama hira ɗum kiro kaaliɗo kiro tigui rigui hay bama hira ɗum e debbo ma ñande dokkuɗa bama ko ndiyam dicciɗa ñande wonde gaddoyɗa ndiyam wiya pawa ɗon no heewi no dool 1 2 3 tan wiya addanam ndiyam faati annam ndiyam hammadi annam ndiyam anani ɗum ko Allah waɗa ɗum e neɗɗo kiram ko rafi ko sang anani te neɗɗo noon kaaliɗo kala mo jiɗɗa fof kiraɗo neɗɗo sa wonde neɗɗo hiranima tan andu yiiɗama walla andu waɗanima respecté yo rewɓe rento kaaliɗo bul faale o yo itte e Fuuta te fotɓe haalde ɓe yo ɓen kaal seernaɓe aɗa noon ɓurta juuɗe de aɗa andi en jiiɗo barɗo sehil makko en jiiɗo fulɓe coppodirɓe sababude bul faale te mariage uji ɗi joni kam bul faale
inji bardo debbo makko tiw sababu ne bul faale ma yi bardo ba makko te so bare ba makko koy sernaɓe fati ko laaɓi kaalen non nda kaali joni sukaɓe won gureji Fouta ganduɗa gammuji siwoji babiraɓe jaraɓe ɓe ñuppata hen bul faale min mi yi ɗum c'est que ɓe ganda enen koye Fouta hen gonɗen enen jotta aho lewru tawi jahan Fouta laaɓi tati min ko kalten koko ganduɗen min wa galle men mbiya kam ane leppono bis mi jottako te neɗɗo manam sa haalani ko woni société o ko wurete ko sa haalani ɗum tigui rigui fotɓe nande ɓe nano ɗum iwata ɗum tawi manam Ganndal Thierno Mody waɗa sa yimɓe kaala yimɓe jaggo hunuko mais ko réalité o gonɗo ɗo ko réalité ay kaaliɗo wonko gandanɗa hay so wawa ittede yo waɗi éliminé Fouta ganda hande kaali sono waɗa ɗum suusa ɗum wadde e beddaji koye suudu makko waɗoyat ɗum so waɗi lelo mi tottuma exemple kaali Madina Gounass a suusa toon simmani mi wiyan toon bul faale de simmani sikere a suusa Touba a suusa toon simmani te won gureji gandanɗa nen nder Fouta Madina ɓuuriɓe yajji ɓuuri mawnude won gureji gandanɗa nen Fouta Touba ɓuuriɓe mawnude mana ko organisation ko organisation mais idori noon koye jeunesse gonɗo e wuuro ngo jeunesse gonɗo e wuuro ngo toujours la jeunesse par ce que babiraɓe hannde ɓe pari hen ɓe pari hen babiraɗo haala mbiya baba ngo heewi ha te kaali jeunesse o yo liggo ay jeunesse hot dañ temps kaali gorko sa dañi temps tan mbaɗa ka fota wadde par ce que hay violaji ko temps kewɗo moƴƴani gelle debbo wona e gelle onon mbiyo tan e gelle a dawani manam a hir psychologiquement a faami wonɗon jonde hewde moƴƴani e gorko kaali ɗum wiyete yoɓe jaa e guese ɗe haysa reman leloy yo sadimani allah yo sadimani hande ɗum waɗi wuuro mum hande Bambali duuɓi nogas jeeɗi te 27 ans o yaara ɗum nogas jeeɗi ɗon jogui hande Bambali foof nan toon te Bambali ko gurel toksel wonno te hay goto andano Bambali toon aduna o tolni min ɓuuri wawde fewnude wuuram min ɓuuri wawde fewnude wuuram kaali somi woni jeune mi woni wuuro mi waɗat imposé wuuram a faami gaɗortomi koye wuuram mi ala kalis mo sadimani jogui o wawi chaque dimanche moɗo organisé setsetal mi fitta wuuram mi fitta mi anda ko ɗum mbawmi wona saha fo mi naate juma o mi fiɗɗo moketaji ha wawa wuuro ngo keptinakamin cooɗo siwoyir peinture min peinture juma yir min mbaɗa peinture juma men min jooɗo réunion min jewto ko yarita wuuro ngo yeeso toon aduna o tolni wawi an payen ataye men kala ɓurɗoma welde leegal ɓurɗo welde bul faale zone uji no ngari mbiyata oɗo maire ɗe balɗe no sangara ɗum ɗo nangam sangam kono wona zone uji ɗi foof feccede foof a faami kalid yo yimɓe mbaɗ ve e gureji mabɓe toppito gureji mabɓe toon Sénégal tolni par ce que sa ƴeewi hande aɗa Fouta jiiya jeune mum ganduɗa wonno ko caggal leydi arta ceerno maha huɓere nde ganduɗa mara sala eyyi aɗani ɗum noon ko waɗa ɗum on koko jogui ambition haade yaade wonɓe ganduɗa nen caggal leydi miijaki mahde e gureji mabɓe walla ɓe hayso babirama ɓe jeeyaniɓe nayyi e baali ndi jari ɗum no jari ɗum a faami neɗɗo gila fuɗɗorde gila wonani haydara nden kollirta maale min sam dañimam wat ɗum manam e seeɗa ma yimɓe gandata ko heewi ma o voilà neɗɗo ay neɗɗo mo jogorani wadde nawɗum banque mondial watta ali koko de mahata won wonɓe caggal leydi kaali goniri toon tan ko yarde sangara e wadde direct uji mallen seeɗa wadde layivaji ƴetto no ƴetto an jara sangara ha tonduma waññito kaali gonga yona manam yonani men en yaɗum eɗen ƴettodira e layive uji nande ɓeyɗo ngabbude tan yaa ade ko neɗɗo goto waɗa noon mais joni goto fof nani ara ɓurɗomo wawde ƴettade foof cikkaɓe en jeeya ɗum vraiment enen jiɗani en haalde mais désolé eɗen siwlisiɗi kaali pulago no siwlisiɗi ay kaaliɗo kala mo jiiɗa no waɗa désordre pullo sa rewi sa makko tigui rigui ndewa tanira makko goɗɗum o wona ko goɗɗum o jeeyake e fulɓe anani fof yimɓe goppa ɗum layivaji eɗen ƴettodira eɗen jennodira rewɓe men ne jaltina terde mabɓe e live aji kala ɗum en jeeya ɗum neɗɗo yo wat civiliside an 1000 abonné ko nafat 5000 abonné ko nafat de heɓata kala ko keɓɗa hen a soodi ko ɓuuri ɗum connexion yo yimɓe gonde hakkillaji mabɓe yo sernaɓe kadi kaale e woram o waɗi debbo mum kadi yo yimɓe kaal hen yoɓe kaal hen yo sernaɓe gar tum ganduɗa ɗo yimɓe cikki affaire o ɓuuri heewde eɓe gar ɓe mbaɗa ɗum conférence uji e jewte ɓe mbaajo surtout sortie ji kaali koko yonti eɓe mbaɗa sortie hoto woppo ha manam hitande fof mbiya lawa gotol jaltata jafata ceerno wona tajjam ayi
sernaɓe yoɓe jaadu e TikTok he e jamanu par ce que ko ɗon so jeunesse o bonirata par ce que kamɓe ɗo yoɓe ngar ɗon yo sernaɓe mbattu wadde live TikTok kolla ɓe ɗum woni nafoore TikTok kolla ɓe ɗum woni nafoore TikTok wona ƴettodirde a faami hande somi mbiye live ceerno kaari ma yimɓe jaa jeeɓoya on live heɗo yewtere on waajoɓe la par ce que jeunesse o moni koye TikTok e hande heɓe mbawa yaade ziyare kaari walla gammu kaari mais yo sernaɓe gara e TikTok nouvelle technologie ƴetta ɗum waɗiroɓe ɗum ko boni ɓe kamɓe ɓe pewdita ɗum ɓe mbaɗira ɗum ko moƴƴi aɗa wawi jooɗade e salmama jewta hay sinno ko goto 1 heure de temps ma wonɓe gandanɗa moɓe sens hen waɓe no ceerno Mody a faami wawi wonɓe ganda kalin il faut eɓe kalde sukaɓeɓe ɓe mbasa fadde gammu ha gammu walla ziyara ha ziyara il faut eɓe kalde sukaɓe sona ɗum min ko coynimi ɗo ko aranta o coynimi ɗon ko arante oɗo débat ko débat jaji nannona mani garto hen ceerno woɗa andi kam hande ma commentaire uji saf mais ala probléme ko noon tan minen mbaɗi engagé minne kala ƴettiɗo kam yo bindu inde makko mi yeftot kalin min ɓe waɗoɓe live TikTok no ƴetto min ɓurɓe bonde ndemgal gomo welani lahi yoɓe naata hem ƴettode yoɓe namno boy murtani o boy ƴettonnoɗo mama harkor yoɓe namno mama harkor sehilma joni komin sehilaɓe nanɗona ceerno wonko jinnomi kadi kaalen seeɗa ko ganduɗa mbaɗani ko hedde waktuji ko natti hewde kono wonko wiyete octobre rose sa nani octobre rose ko ndu oɗo lewru yimɓe goni octobre rose noon ko ɓuuri ɗum ceede ko rewɓe ɓe ɓe ganduɗa kamɓe gondata ko wiyete cancer du sein woni rafi mo ganduɗa nangata ko endu sa ƴeewi wonko wiyete mammographie so tawi mi jumani onon médecin ji ko wiyete mammographie woni jaaha ɓe ƴewanma indi ma so tawi ala ƴoole gonɗe tawi noon wiyete ƴoole gonɗe nder ko wayno buluji tan par ce que souvent ɗum so woni endu ma tan ko cancer du sein hollirata nden waɗirtano ko 30 000 kono joni usama ha 15 000 francs woni ujunaji tati sa hay hôpital mbiya aɗa yiiɗi wadde mammographie walla ɓe ƴewanma indi ma so tawi ala cancer du sein walla an debbo o e hoore mum sa tawi aɗa wawi ƴewna hoorema indi ma so tawi ala ko mbatta hen sentir ala ko tinata hen ko wayno buluji tan so tawi aɗa waɗi ɗum sentir jaaha hôpital ko ɗum wiyete octobre rose ko ɓuuri hen hewde ko mbiyata hen e rewɓe ɓe eyyi Khalid ay neɗɗo kala ko jeeyaka e ɓandu ma sa watti ɗum wadde sentir e ɓandu ma ya hôpital eyyi par ce que cellal woni afongal neɗɗo sa sellani a wawi wadde haydara a faami eyyi surtout rewɓe ko wayno umusal ɓe ɗum ko kalta ko ɓe ganda ɗum a faami te manam ay neɗɗo normalement sa jooɗima lebbi ɗiɗi lebbi tati aɗa foti yaade hôpital Khalid ƴeewa ɓandu ma ganda ɗum ɗo santé ma to tolni par ce que manam aɗa wawi wonde cancer du sein taw feeñani tawa anda aɗa ñaama aɗa yara haydara heɓani mais taw sa yehino law hôpital no wawno safrede to gandoyta taw bone waɗi anani ɗum tahi yo yimɓe toppito koye maɓɓe te Khalid ɓandu kala ko jeeyaka hen sa watti ɗum wadde sentir e ɓandu ma ya hôpital ɗum woni gonga eɓe dillina ɓalli mabɓe woni jinnaɓe men mawɓe nayeɓe haymo wawa dogoyde ya ƴeewat semaine o balɗe 4 altine alarba alkamis samedi aɗa yaaha aɗa manam jaara koyɗe ma hay sino ko muñitaji 30 garta galle moyla ɗoɗe taw ko yummiraɓe men ɓe kala jaltuɗo ko yangue yaltinma yangue walla kew mais ɗi jaaha guese min mi haala min wonɓe Dakar ɓe kala mairie Dakar ɓe mairie wonɓe Fouta ɓe a yano mbay juude balɗe ɓe juutat balɗe machallah saabu tampere ɓe tampande Khalid ɗum noon no joue ɓandu ɓalli mabɓe ɗi anani tampere musne noon moƴƴani e mawɗo wawi neɗɗo aɗa foti yaade aɗa warña ɗum tawi souvent diabétuji cancer uji ɗiɗo fo andata te Khalid neɗɗo yahat hôpital hay so dara heɓanima sa jooɗima lebbi ɗiɗi lebbi tati ya hôpital kono enen ngala on abiti enen holo abitin jogui ɗe so Khalid fuɗɗima ɗo jooɗi a ƴewta ɗum ɗo hasum lor ƴew gueer won ganda ko médecin uji gandi ɗum Khalid a haali ɓori faale mbiɗa tampere nde jinnaɓe ɓe tampeto Fouta ceerno aɗa est ce que aɗa andi jinnaɓe men wonɓe Fouta ɓe tampere nde ɓe tampata nde e gurdam mabɓe ɗum tawi sukaɓe kala garɗo Dakar waɗi déposé visa heɓat sa ƴeewi hande France ɓuuri toon hewde ko manam ɓuuri toon hewde ɓe ganduɗa jinnaɓe mabɓe ne tampe gurdam manda sa yiɗi nande ko kalanmi ko aɗa PULAAR Khalid neɗɗo a awata kaani ndema basante sa awi kaani ko kaani ndemata ay Khalid surtout innama aade koye jignaɗo welani nande noon ɗon wonno ɗum close
émission karo ko jinnaɓe e ɗum ɗo ngara non ɗo na émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara kala komin kaali ɗo ko ngannduɗa komin taatiɓe emin jarlo emin jaafo Thierno ko udditta eyyi Kalil en calmini kala ndaaro Ganndal Thierno Mody en calmini ɓiɓɓe fulɓe fof boydi yaro bulfaale ɓe min kam ñaaguiɗoɓe yooɓe goppu bulfaale est ce que a wattaki ambassadeur bulfaalo mbaɗi caravane non mi waɗa ɗum caravane mi waɗa hen caravane nda min kam ƴettode kam ala probléme kala ƴettude kam joftoɗo yoɓe goppu bulfaale o sukaɓe nen daɗodira e ma hande bammaɓe nawde bammaɓe makka kaaliɗo sukaɓe nen daɗodira lewru ma e ganna yumma sac maaro mbiya nene nda min sodanma o sac maaro yoɓe goppu sanngara kala ko bonnananima fewnantama ɗum non ɗon Thierno men message Thierno Mody Aidara message o le message est clair o nani yimɓeɓe nani ɓe jaaɓi kono mboɗo salmina to janomi to Fouta Dieynaba Ali Diallo mi salminima mam mi salminima ɗaha en kono mi salmini Coumba maire beñe ɗe beeɗi no fewi aali men ko talata oɗo garo so allahu lamɗo o jaaɓi ɗo e Piindi TV on jarama